Ok, voilà, assalamu aleykum, musidɓe julɓe, haray miɗen wi'i ɗo gooto kala innde mum, yettoode mum. Haray min wi'i assalamu aleykum ka o chaîne mawɗo molna ɗo wi'eteeɗo Jama TV. Haray meɗen hiwro neeniraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen e beppiraaɓe ɓen. Haray meɗen nelduren ko anndanɗaa hoore ma he koko welata. Ɓay on anndi koko woowi welde. Haray émission no inne Weltaare Fulɓe. Haray meɗen hiwro kadi toujours neeniraaɓe ɓen ko min haali kon e baabiraaɓe ɓen e patiiɓe ɓen fof. Haa hewta ka paykoy koy. Haray noon anndi hannde émission ko welayɗo ma wela kadi, parce que on anndi na min tun. Miɗo yaadi ɗo kadi e mbariñ an, e siɗɗo an, e miñan an, inneteeɗo Sanga. Haray mi acca mo kanko de hiwro. Haray Sanga, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, koto Ibrahima, kon min hiwroto ɓe ɓe anndanɗaa ko kamɓe woni téléspectateur. Assalamu aleykum, téléspectateur. On weltanaama noon woni weerondiral. Jooni noon ko Pullo Fuuta kon innata kon, sa heɓi waɗu haa yona. Ɗon hino ɗo émission mo on Weltaare Fulɓe. Kala ko anndanɗaa noon weltinay on, inchallahu rabbi mi yaada e min e koto on Ibrahima, min ndaara ko honno ɓuri labira, min waɗa haa yona ka. Ya anndi ɗum ɗo lellata, ya anndi ɓay, ya anndi koko maɗɗen kon, ya anndi hannde en yaltinay bon foy koy fof yaltinen kala ko marnoɗen toon yalti addananam inchallah. Jooni haray meɗen toro on yaafo on tawi kadi ɓay on anndi ko 19 heures men ɗo no fuɗɗaade. Mais ko problème de coupure courant men joginoo seeɗa. Haray meɗen toro on yaafo onon wonnooɓe habbaade émission. Parce que on anndi ko 19 heures men wowi on addande nemayo koy. Kono men ari haa fayda ko e 9 heures men woni fuɗɗaade ni. Kono noon hannde kadi haa jooni kadi en heɓay geɓal men ngal, waɗen haa yona gon ko miñan inni kon kon. Ɓay on anndi, he, hannde yette koyngal yette Jallo majje ɗo ɓe daddi. Non, mo gasa. Non, non, wonita non, wonita non. Comme no innuɗaa non, anndi sen waɗi haa yoni. Sen waɗaali ɗo, ɓe on cikkondiray. Jooni noon ɗo cikkondirde, jooni en ndaaray ko honto naatirten. Ɗo en yaade ɗon no mi haalanay kala téléspectateur wonɗo ndaarde e kala ko wontiri ɗon e nder aduna o. Émission mon ko émission mon. Kono on anndi kala ko anndanɗaa, so on ndaari on tawi ɗum ɗo weltinay on, inchallahu rabbi, ɗon waawi noddude ko numéro service commercial. Noddon men, haalanon men, inchallahu rabbi, men ƴetta feere e mum, parce que ko menen hawti. Na fiide ma waawugol haalugol, na fiide ma nanugol pulal, na fiide ma meɗen ko men professionnel ɓe. Ko fii tun ko Allah waɗi men ɗo ka. Ko goonga. Jooni, koto Ibrahima, hannde ko honɗo faalɗaa yo men fuɗɗor? Ko noon, ko noon, anndi koko woowi kon. O anndi ko ɗo jibireɗen, janɗuɗen ɗo, kono ko needi Fuuta neɗen. Parce que anndi mo ɓe no anndi ka muraadi, ka haajuuji. Kala ko watte, ko moɓɓen taw yaltinante geɓe mumen taw si paykoy ko yaltine geɓal mum. Donc haray koko woowi kon, koko waawi ɗum. En jonnay moɓɓen taw ɓe nafo haa ɓe annda ndaarma vraiment ɓerɗe maɓɓe ɓuuɓi yoy, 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 yoy. Si hewte ɗo ko paykoy koy. Jooni ko honɗum jonete maɓɓen kamɓe kadi ɓe nafo, ɓay kamɓe kadi haray hiɓe ndaarde émission Weltaare Fulɓe ɓen. Jooni ko honɗum addanten ɓe? Jooni haray hannde kadi en waawi yaadude e maɓɓe doy, naɓa ne addanen ɓe neema mum kadi seeɗa, ɓay anndi koko mi woodi, koko woowi innde haalede kon. Ko hanki addi hannde. Hanki moɓɓen, tawnooɓe ɓe labinano, ɓe bonnaali. Ko ɗum waɗi hannde kadi laba. Jooni noon, ɓay hara enen kadi en fewni kan ndaarma vraiment ɓe labinaama, ɓe jonni en. En anndintineɓe kamɓe kadi seeɗa ko feƴƴuno, ɓe waawa haylude hoore seeɗa waydi. Annde en tout cas dal kan inni koyngal yette Jallo helay. Mi huli woto koyngal yette ba helu. Jooni noon an a inni ko koyɗe makko ba won faalɗa helde. Awa bisimilla, lan habi ma. Jooni honto natta? Jooni nahi yahen seeɗa e udditiren e émission on. E mawɗo molnaaɗo kadi e musique on, inteeɗo Ba Sadio. Ba Sadio. Anndintinen moɓɓen kadi, he, ko feƴƴuno. Anndi ko ɗum ɓurtama werle e émission on. Naam. Waɗo no mi wayi ni, anndan nan taw pulal moƴƴa. O profite e nder émission on, parce que no woodi ɓuyɓe anndanɗa haray ko complexe haalugol pulal. Kala haala mo yiɗa, si on tigi haalata haray wawata. Wawata, wawata. A faami ka? Jooni noon, ɓay menen kadi ko ɗo men heɓa, ko ɗo men ñandiri. Jooni en wallindiray. Kala ko anndanɗa kadi no ɓoyli, on accanay men annda kadi ko pulal ngal waali noon. Jooni noon en yahay ƴetten Ba Sadio on ka. Ƴetten, yahay ƴetten Ba Sadio on. Sikka silan anndi ɓen de. E, sa nayi ɗum annde, ay, annditay an tigi, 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 Fuuta hino ni, tigi, tigi Fuuta. Awa, menen heɗi, jooni si tawi région no moƴƴi, yo men jonnu men Ba Sadio, ndaaren Ba Sadio. Faɗo, faɗo, faɗo. Ɓay min, a inni no mi anndi Jeeri Leele. Kono min mi anndaa Jeeri Leele, kono mi nanii kadi ɗon haala. Ɓe inni Allah watta ko haana. Haa kadi ɓe inni kadi ko ɓuri welna, ko ɓuri lan welde ko ɓe inni, bi layfu, tun ɗo to ka ñaamaade. Jaka no woodi wonɓe ko ɓe jetteeɓe. Woodi naatuɗo ko ligne, hara en waawi mo ƴettude, ndaaren ko hombo. Nde mo bisimilla, ko sali mon ko tooli. Allo? Allo? Oui, oui. Samba. Wa, Alhaji Souleymane. Wa. No golle de, no marché de. Sant Yàlla bu baax. Kontaan nañ ci émission bi. Ah, waaw, kon machallah. Ah, ñoo la gën a kontaan de. Waaw, ma ni Sénégalais yi ñoom tamit ñu ngi seetaan de. Ah, machallah, ñoo la gën a kontaan de. Waaw, maa lay Fass Ndeye Awa. Waaw, waaw, Fass ma Ndeye Awa, ndeysaan. Ala jago fay ko. Allo, Sanga. Waaye Ndeye Awa, na nga def? Waaw. Yaa ngi si jàmm bu baax a baax? Waaw. Naka foofu, mbaa mu ngi neex? Waaw, ñu neex. Waaw, yaakaar naa bés ni ko tey di nga commencé lekk ay maafe xaako ak ay oji de. Waaw. Waaw, Pël Fuuta yi moom ñoo ko yor, machallah. An sa yaay mu ngi si jàmm? Waaw, mu ngi si jàmm. Ah, machallah, kontaan nañ ci bu baax a baax. Yow, ban son laa lay may? Ak say ne. Ah, machallah, machallah. Jonnu ɓe numéro serveur on ko 78 116 82 38. Ah, machallah, falaɗo hendaade men tun. Jooni ko on to men wonno, o inni ko hombo ɓii layifu ɗo to ko ñaama. Ko hombo ɓii layifu ɗo to ko ñaama. Hay gooto. Jooni ko honɗum woni kan haala? Ko hombo ɓii layifu ɗo to ko ñaama? Anndi mawɓe ɓen, kamɓe haalaaji maɓɓe ɓe misey tun. Jakka no woodi wonɓe ko ligne. Kadi naati ka ligne. Awa, ƴettane men. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On njaɗo jam? Alhamdulillah. Allo? On gasa o soƴƴaali taw. Non, ko ñaami kon ɓurti quoi. Haray ko yette Jallojo. Jooni ɗawaɓe andintinde numéro serveur on kala faalaɗo men hendaade o. Ko 78 116 82 38. Hay 38. Haray on waawi naatde ɗon ka émission Yewten Fijen Jalen. Ɓay on anndi émission ko pour mon. Allo? Hello? Allo, jaka ligne on no bloqué goy. Hello? No fewndo, miɗa anndi fewndo ɓe buɓɓondirde ka ligne quoi, ɓay anndi émission ko émission maɓɓe. Te ɓe wayri en yiide ka réseaux sociaux, ko ɗum waɗi fewndo vraiment haray ɓe kamɓe kadi ɓe buɓɓondirde. Woodi goɗɗo ko naata. Ƴettee ɓe, ƴettee fewndo alaa ko haala. Hello, hello. Hello. Allo? Fewndo goɗɗo. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Waaw, mawɓe, on jaaraama. Jam tun, ɗo jam? Alhamdulillah, nani on fooya ton? Alhamdulillah. Yon waɗa doy ton? Eyo. Awa, yon waɗi doy kadi? Eyo. Awa, bisimilla, ko saɗi mon ko tooli ka émission mon, ko onon jeyi. E ɗo anndi ko ɓe ñaami kon ɓurti. Jooni en waawi yaade kadi ɓay hari en yiɗo, ndaari ɗo jooni e émission clip Ba Sadio. Non, hari ɗon e point marɗo important. Njufulun jo, honno e ndete sa dota ko ñaama? Wo, ko hombo ɓii layufu doto ko ñaama? O anndi ɗum ɗon, moɓɓen kamɓe yewtereeji maɓɓe ɗin, ɓe misay tun. Ko hedditi kon non, ko anndaa to no junjirta hakkille ma ɗin, ka maafe maafe fii no yonira. Allo? E jaka ligne on goy no satiri fewndo, ko yettude Allah noon. Jooni fa annditineɓe numéro faalaɗo men hendaade o ko 78 116 82 38. 38. 78 116 82 38. Ƴetteɓe. Bisimilla. Allo? Allo? Oui. Way no marsude. Alhamdulillah, minen yeeyude. Ah. Ah, on sooday? Ay, so on yeeyi, min nan sooda. Min yeeya on de. Awa, yeeye men. Ah, ɓay tun on naati, haray on soodi? Ii, kala ko yeey ɗo ɓen, ɓen sooda. Haray no foti ko en gooto en yaaday. Awa, bisimilla. Haray ko homɓe? Haray ko jeyaaɓe Grand Dakar fewndo saa'i ɗo. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. No ɓe wa Grand Dakar? Wa Grand Dakar ino e jam. Kono hiɓe e jam? Alhamdulillahi, meɗen e jam. Haray onon kadi yon weltana, yon jarna, haray ko saɗi mon ko tooli ka émission mon. Awa, menen kadi. Émission no inne Weltaare Fulɓe. Kala pullo, kala pullo no jogii geɓal e mum. No laaɓi. Non tigi woniri. Wara ndaare no faalirɗon non, wo yewtiron non, fijiren non, jalliren non, parce que ko fii men. Eyi. Ta kadi si ɓe heɓi ko anndanɗa kadi, ɓe anndi ɗum ɗo, si ɓe addi apporta émission goɗɗum, awa bisimilla, ɗum waawi noddude numéro service commercial on, haalanon ɓe, inchallahu rabbi. Parce que menen ko fii mon waɗi men jooɗii ɗo. Haray ko homɓe weltinɗon ɗon ka jemmo ɗo? Haray ko premier on ko matan on. Na ɗo yettotaako hannde. O ko yettowa. Jafaat mata ɗin ko ba. Accu ɗon de hokko mo dara. A fuggoya haa ronka udditata, o bakkitata. Inna nene, nene. O sali. Ah. On ɗon dey, sa waɗi mo primé, a hokki mo, haray a bonna, a bugaaki. Donc haray a bonna, sina ɗum hiɗa yaade nodda. Nene, nene, o sali udditide. Awa, gasile, ko non woniri. Ah, geɓal dey, sa yaltini, a yaltini geɓal nene. Eyi. Hikkin ɗon madame on. Est-ce que na madame on atato taw? Parce que nene, andi nene, nene faamay. No woodi ko point ji ɗi anndanɗa, nene faamay, o ko ɓiɗɗo an. Kono madame. Allahu akbar. On faamori ɗon ka. Ko non woniri, ko non woniri. Ah, sa nani maafe on weli. Tawde madame no welti ka. Ko madame on welti. Ah, alhamdulillah. Joni o jonni e madame on. Welay. Ah, ma. Awa, bisimilla. Haray kadi ko homɓe kadi hikkiti ɗon kadi? Haray ko hikkiti ɗon, haray kadi tigi tigi on ko DJ Serif. Ndeysaan. O weltanaama, o jarnaama kan kadi. Eyi, kan kadi mo remo lowre makko nden ka showbiz. Ka culture on. Eyi, e Hajja Fatmata, ɓeyngu makko kadi. On kadi o weltanaama. E on mbo kadi? Eyi, ko non tigi woniri. Ah, ko kere, on yejjiti baabe mon e nene mon ka? Jaka ono sustaama ɗo. Allahu akbar. Ono, e mbele yeru pet, mi annda 2 minutes, o yejjiti baabe mon e nene mon ka? Ah? Awa, onon si biye makka ari, mi anndi ko mbo jonnoto. Min suusata madame on dey. Ah, awa, ko madame hendoto. Awa, onon ko yette ba, no weli anndude ko yette baajo. Non, non, min suusata madame on dey. Awa, alhamdulillah. Jooni anndi ɓay on suusta madame on? No tiiɗi min yawtata. Wiimi. Hula heɓa janka galle mum. Ɗum koye suusre bokki. Awa. Sa suusi hara ñande o ñande ɓe ne sendeɓe. Ndika sa hulu ka ma heɓa jang. Eyi. A nani? Mi nani, mi nani. Ah, voilà. Jooni anndi ñande o an ko a guerrier, ñande o ya sende. Accu tu. Haray ɗon no hersiniide, kono noon sa woni hulɗo ñande o, ay gooto sendataama e ɓeyngu ma. Eyi. Ko yettude Allah, an ko an woni suusu ɗon. Eyi, gara hana noon o meeɗaama sendeede. No gasa gara no meeɗa sendeede, no anndi ko no woniri ka. Ɗum ɗo ñakkata e couple. Ɓa anndi wonde il faut feroɗa seeɗa, kono. Bingawal ngal arira seeɗa, ha? Voilà. Jooni anndi gara honno watten? Eyi. Bay anndi onon on suusa madame on. Eyi, min jonne, voilà, jooni min ndaara, min jonne on Fatou Linsa, bungu leejo ɗo, hara madame on heɓayno bungiro leejo quoi. Allo? Allo? Wiimi? Allo? Oui. Ala, madame ari. On yiɗe jam? Ko ɗum min faala, hiirugol jam, onon le? Eɗen wela yiide jam, ko ɗum fewndi toon no welde? Wallaahi ko weldingol tun fewndi ɗo. Billahi. Awa, kiikiiɗe on. Alhamdulillah, na nani? Awa. Awa, min salmini on, min lanndike si on e jam toon, menen alhamdulillahi. Awa, yo Allah, yo Allah. Monsieur on, moye jam? Ay, ɓe jam nani. Ah, monsieur on inni onon wata defude de. Menen kadi min salmini monsieur amen Mansa Sall, min lanndike si hiɓe jam. Ah, awa, alhamdulillah. Jay, monsieur on no jalde ley jaka. Awa, jooni anndi ko no watten? Naam. Accee min welti noon kadi goɗɗum seeɗa nani. Awa na. Min jonnan ɗo e jooni Alfaajo daara on ɗaata ko. Hara ko giɗo ma, giɗo ma. Ɓay mo yiɗi giɗo makko. A anndi giɗo ma no wela ma ka. Ah. Wallahi. Ah, e gigol. Fii, ko welata ɓen ɗo wo weli men. Fii giɗo fanɗa? Eyyo. Ayi fen ɗo ya binde makko no o jali haa ñiiɗen lakkama. Wallahi, minen kay ɗum weltini ma. Ah, ay de, ko ɗum woni giggol. Giggol naa ko soodete, naa ko hoccete. Non, naa ko yeeyete, naa ko soodete, wallahi. Si Allah waɗi tun, haray waɗi. Awa, jooni en okkay ɓe Alfaajo Daara ka. Jooni en yahay men okka ma ɗon Alfaajo Daara. Allo? A jaka, a ɓe yahi, kono noon on haali, kono noon min jonnay ɓe Alfaajo Daara. Jooni mahin jonnen ɓe Alfaajo Daara. Giɗo ma. Giɗo ma, ƴetti giɗo ma, ara fijen ka. Voilà, voilà, ɓay hara ɓe heɓe no ɓe fijira sa. Voilà, voilà. Occasion sa heɓa no fijiron. Aha. Ƴette giɗo mum, fijon, entenda, ha. E jaka no woodi wonɓe ke ligne, ha. Ƴetti ɓe, bisimilla. Assalamu aleykum. Allo? Oui. Allo? Allo? Allo, waaw, grand. Oui. Waaw, ko son tati tati mi faala. Tati tati? Eyi, tati tati, eyi. Ɓeydu gooto wona nayi. Hay nayi nayi heɓay. Ah? Ɓeydu gooto wona nayi nayi. Non, ko tati tati rek mi faala de. Tati tati on tun, ɗon tun yoni? A ko ɗum mi faala, keso makko on ka jara. Awa gasi, ala problème, a heɓay tati tati inchallah. Min ɓeydanma kadi tati wona jeenayyi. Eyyi, merci. Inchallah, inchallah. Merci, a heɓay so Allah jaaɓi. Ok, joni en yahay jetten Alphajo Dara, ƴettu giɗo ma, ɓay ɓe naati ɗo monsieur et madame. Woni ko laaɓa. Joni en ndaren si kamɓe kadi ɓe heɓay no ɓe fijira ka. Okken haray, okken haray wa Grand Dakar fop. Ɓe fof ɓe weltana, ɓe weltana, ɓe jarna foti, foti, foti. Haray mayin, ƴetten Alphajo Dara, jonnen ɓe kamɓe kadi ɓe heɓa ko ɓe weltoro. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jarama dey. Ɗon e jam. Alhamdulillah. Ko ɓeygol nden toon. Alhamdulillah, nani onon le toon. Min salmini on ɗo, min weltani on kadi, ɓayri on haalde ɗo affaire haala pullo. Mais kono yiɗo mattidino on, min weltanike on. Awa, onon kadi minen on weltanama moƴƴa. Ko min ɓe dongol tuuma. E dongol tuuma fi maɓɓe ko dow. E jenaɓe, min salmini on, haɗa yo Allah o ɓeydan on balɗe e cellal ngal. Amin ya rabbi, amin. En fof hawten ɗum inchallah. Komi mawɗo. Awa. Ah, on jarama, joni haɗa koye hunde wontere inchallah. Inchallah, inchallah. Inchallah fewno ɗo. Ko onon moɓɓe mi wonin ɗo, ko onon mi woni waɗande taw kaña on taw muɗum ha andon yoni si min ara noon ka pay koy koy, ɓay andi. Onon kadi Allah no mawni noon ha mawnon. Waɗa wat barke fay mum ɓe. Amin ya rabbi, amin, amin. Onon kadi acca on ɗo ha ɓooye juuta e yeeso amin. Amin. Tawe ɗon nafa amen inchallahu rabbi. Jarama, haɗa yo awa ko wakkilo nani. Inchallah. Yo Allah moƴƴina en ɓuttina lajjine na. Inchallah, on jarama foti albarka, on weltike, on weltanama. Merci beaucoup. Inchallah. Amin. Ok. Assalamu aleykum. Wa salam. On jarama dey. On jarama, nala toon? Alhamdulillah, nani. E kono mi renta on. On renta men? Ala, min hiñi on joni. A, o hiñi men joni? E min hiñi on joni. No ari on sulmaki, ko ɗum waɗi? E ari min sulmaki koy. Walla ko kanoru ngun waɗi, ɓay meɗen niɓɓiti. No, wala, no wawa wondata ko min woni ɗon, ko tan courant kupi. Ah, courant kupi. Voilà. Joni courant kupi. Ah, joni noon courant arti ka. Joni sitta joni. Awa, bisimilla. Comme wonɗo weltinde ɗon? L'enfant de Bantingel. E fi Bantingel ko dow. Aha. Ah, nombaji ko dow, dow. On heɓay joni keɓal mon ngal onon kadi, onon wa Bantingel. Ah, ɗo waɗano indi ko tati faala, minen mbiɗa faala nayi. Awa. Mi ɓeyda noon kadi goto wona joyi. Est-ce que mi ɓeydata joyi haɗa wona e 10? Joni en ɓeyda. Nombaji adi ɗon heno labaɗo. Inchallah, inchallah. Haray comme wonɗo weltinde ɗum ka jemma ɗo. Ah, tuudude famille Bantingel. Awa, fi maɓɓe fanda ko dow. Ɓe Bantingel ɗon ko dow. Dow kay, dow noon, ha hewta ka. Non. Ko foti hewtude ɗo. Ay, ko ɗum hewta ko kammuɗo yewtu dow. Ok, bye. Merci beaucoup. Merci onon kadi, on weltanama. Merci beaucoup. Jetten jon Alphajo Dara, continue. Jawgo yimɓe no ndaardema. No. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. E, on noon kadi o yehi. Ɓe hirtaaki, ko ɗum waɗi. Ɓe hirtaaki. Allo? Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. DJ Safa? E, jakaw ɗo ko Ibadou men mari ɗo, on foyali. C'est comment tu vas? Ça va, alhamdulillah. Et les affaires? Jam to, alhamdulillah. No welde? Ah, yettude Allah, ala ka yewede noon. Hatta noon si Allah ɓeydi men jettay. Ah, no wonda ɓe fof ɓe jam? Ah, alhamdulillah. E noon toon? Ok, donc inden ko Diamantaire Hoore Bombi. Ah, Diamantaire? Hoore Bombi. Oui. Hoore Bombi. Hoore Bombi. Ah, jakam wallay min bombude émission on, min weltike. Ɗo ande min bombay, ɗo ande min bomboto. A yijude kadi jamaje ɗen kadi. Ah. Ana si ko Diamantaire. Ah, ade jakaw ɓe wallay men. Awa, wallay men bomba en ɗo, bombarde en ɗo ha bombo. Ka. Ok, pas de souci. Mi hiro ɗo PDG Guido Jama Production. Ah, machallah, Guido Jama. Kanko so woni tun Diamantaire Hoore Bombi, mo andi ko hombo quoi. Ah, en fait, ko jeune jo artiste jo. Basor ɗo e Sénégal pour le moment. Pour le moment, ok. E haray on non yahi, joni en yahay min continue. Woɓɓe ko kadi naati, jetten ɓe. Allo? Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. E, on foyali? Allo? Allo, allo, ceernooɓe, minen nande on, haray ko non woni alaa e nande, walla ɗon nande men? Wa aleykum salam. E jaka kadi ɓe yahi. Ɓe ɗo, mbiɗa anndi ko ɓe ñaami ko mburti quoi. Ah, haray ko ɗum ka. Jooni hatta kadi noddo men ko 78 116 82 38, hein, inchallahu rabbi. Kala ko faalɗon e émission o heɓay. E woɓɓe goo naati. Allo? Allo? Ɓen ɗon kadi haray ɓe weltanaama. E woɓɓe goo kadi ari. Allo? Assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Mawɓe on fof yaali? Jam tum, no, na, ko Paykum woni ɗo. Paykum? Ko Paykum, jama gerte ɓena. Ɗo e jam? Eyi, jam tum, alhamdulillah, alaa ko yette, no yette Allah kay. Allo? Allo, allo, oui. Allo, oui, mi. Allo, oui, kono heɗito? Oui, mi. Jam tum dara, alhamdulillah. Oui, mi. Dara. Oui, mi. Ka émission ɗo, sa naati ɗo tun, hara e woni Mokobaajo. Hannde kan na Paykun. Parce que fewndo ko Mokoba. Non, ko mi Paykun de. Ha? Ko mi Paykun, ko mi Paykun taw. Awa jooni alaa problème, wonu Paykun mawɗo. Ah, non, na Paykun mawɗo de taw. No anndi ko no watten. Eyi. Parce que onon mbay mi nani daande mon nden. No gasa haray jugement on tun hewtay 40 ans. Na fiidema noon duuɓi ɗin. Eyi, la harde taw, ala jogi tigi taw. Awa, alhamdulillah. Jooni onon, ko honɗum faalɗon, ko hombo faalɗon yo men okku on? Oɗo yehi. Oɗo yehi. O jokki haaju mum. Awa, walle mi onon kadi, jette. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Awa, wa aleykum salam, wa aleykum salam. Ɓay ko warayno, min kadi mi yoɓa on ka. Anndi fenɗo ko ligne on sattiri, ko ɗum waɗi fenɗo. Eyi, ko ɗum noon, ko ɗum noon. Anndi ko ɗum waɗi ɗum? Wa aleykum salam. Allo? Anndi fenɗo ɗum comporti ɗon waɗi ɓe tegi kepi. Mo yi on ɗo, ah, machallah, fawno da quoi. No, machallah. Anndi ndeysaan ɓay hare en hooti ɓe weltinde, te en wayri waɗde émission. Eyi, ɗum. Hannde c'est normal ɗum no wayre ni quoi, parce que vraiment, anndi émission kamɓe ko émission maɓɓe. Eyi, jooni jette, jette. Allo? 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 Oui. Allo? O welti ndeysaan, alaa ko Non, non, anndi ɓe aro fii jalgol en. Enen noon, enen kadi en jogii ñiiɗe jaliren de. Allo? Allo, ɓay ko jalgo waɗde, yo jale en fof. Allo? Ɓe ɗo ɓe yehi. Ɓe yehi, en continue kadi, yehen ko Alfaajo Daaro, parce que kadi oyo ɓe tan yeejuɓe duwa fijude, woɓɓe goo kadi naati, jetten ɓe. Allo, oui. Allo? Allo, oui. On jaaraama koy. On jaaraama, onon kadi on jaaraama. A woni jaarondiro. No jaari ɗon, non muusi kadi. Onon kadi, on jaari ɓe doy. Hara ɓe heɓay kadi. Ɓe hulu, ɓe hulu. Ɓe hulu. Jooni en continue e Alfaajo Daaro on ka, jettu giɗo ma. Woɓɓe goo kadi naati, awa jette. Allo? Ok, haray en continue émission on toujours. Yahen kadi e clip gooto kadi jonnen ɓe weltinen ɓay anndi fii maɓɓe fanɗa. Jooni en yahay kadi ƴetten jonnen ɓe kadi ko Allah wallata Lamo Sidibe ɓay on anndi ko Allah woni en wallude. Ko Allah walli en haa heɓuɗen o télé ɗo. Allah walli en kadi haa heɓuɗen mokobaajo mo anndanɗaa mo inne Wuuri. O ƴetti télé on o innitiri mo Jama TV. Woɓɓe goo kadi naati. Allo? Jette ɓen ɗo. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama de onon kadi. Eyo, nana toon. Alhamdulillah, nani. Kono yo jam? Jam tun. Alhamdulillah. Ko Mamma Jang. Mamma Jang, hara yo nodda honto? Allo? Allo, oui, hara yo nodda honto? Kaw Mamma Jang. Allo? Allo? Oui, oui, mi kaw Mamma Jang, hara ono yo nodda honto? Aslem. Aslem. Awa, ɓe Aslem ɓe, ɓe weltanaama. Mi wino tiyo mi hiwro. Awa, on jaarama foti, yo Allah windu baraji. Awa, émission on no weli. Awa, merci, albarka, ko onon jeyi. Awa, on jaarama. Ko onon jeyi, alhamdulillah. Ala. Andi ɗum tun holliray fierté Pullo Fuuta. Parce que Pullo Fuuta moom, ɓe yiɗi wallindirde. Ko ɗum waɗi. Yahen kadi weltinen ɓe seeɗa, jonnen ɓe Lamo Sidibé, ko Allah wallata. Ko Allah wallata. Ko Allah wallata, yo Allah wallu en. Ko Allah wallata, yo Allah wallu en. Eyo, yo, kombo kadi fala, tola la marana. Allah ko wallowo. Allah walla en. Ko Allah wallata, ɓay ko kanko faaboto. Allah walla en, ɓay ko kanko faaboto. Hari ɓe de ko jananiri Allah, tiri men gine kamen. Kayawɓe ɓen ɗuuɗi wo ko mo ma on dijotoɗaade. Si fewniiɓe ɓen jaɓi laaru jiwɓe ɓen sontata. Eyo jooni. Eyo fewniiɓe. Fayɓe men ɓen Mali. Mawɓe men ɓen Mali. Kono ayɓe men ɓen Naji. Mi faalama yaade yoy. Moodi en mo yaadu na mi jooɗota ko few few. E bari aray jooni, e bari arine. E bari aray jooni, seydi bari men ari. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jere yo, kodi be la babe yangay. Si be la babe yangi, en sella binde be yangane. Bari be no arde, jarama yo bare, Ibrahima ko bare, jarama yo gido. Ɓeɗo ko yiɓɓe men men. Ɓeɗo ko barkinaaɓe. Alhaji Ibrahima Kolla. Mariama Dali, Yumma Billo, barkina. E no woodi wonde ko ligne 78 116 82 38. Allo? Allo? Assalamu aleykum, on foyali? Awa, alhamdulillah, ko yettude Allah, ɓay on foyali. No golle ɗe, no marsude? Alhamdulillah, mi yi'i Alfaajo Dara on min, madanga Fatmata Binta Ba. Awa. Ah, alhamdulillah, yettama Allah, yettama Allah. Ko ɗum men falno, yo yiɗu. On fiji tun kere? Awa, gasi. On fiji walla on fijaali? On sannama. Awa. Awa, alhamdulillah, ko ɗum men falno pour on fiju yon jalum. Ɓay on susta madam, ko ɗum men wawi on waɗande ka. Eyi, ko noon tigi. Awa. Goto. Awa, fo ko ɗum laaɓi. Mi sikku madam weltike. Eyi, o weltike, o weltike. On noon si weltike, mi jara, onon minen lando so mi weltike. Eyi. Weltike moƴƴo noon. Ah, yettude Allah, yettude Allah. One? A joni anno watten? Na? Andi ko no watten joni? Mi annda. Joni on ettoto turba noon men toori, hara ko ɓowruɗo. Awa, ella, ala, mi waɗanama ka. Ah, hara hay sa yari nde wotere feƴƴaray, hara heɓata, hara no ɓoori moƴƴa, on faami ka? Donc hay si ko fourchette a ñaamiray. Mi faami. Awa, bisimilla, présenté. Awa, lan mbeɗen habbi nan. Awa, so Allah jaɓi. Awa, ɓay onon kadi min weltini on, minen kadi ko toori wulndi, ko ɗum weltinta min, hara no ɓoori ha moƴƴi. Awa, waɗa ñama ko seeɗa e jakatu. Ah, jaka ɗon faami koy. Ah, awa, minen habbi nan. Awa, nani. Awa, continue fijon. Ɓay ko giɗo mo? Eyi. Ah, on weltanaama. Ok, merci beaucoup. Ah, koto Ibrahima, ɓe weltike de. Non, ɓe weltike, ɓe weltike. Ayi, ɓe jali ɗo haa ñiiƴe ɗen fof lakkaama. Haray ko noon kadi, haray ko ɗum waɗi si immini en kadi ari joɗɗini en ɗo. Ko ɓe welto, ɓe fija, ɓe jala. Parce que émission ko émission maɓɓe, na menen, na enen jeyi mo. So yimɓe ɗen jooɗii ɗo, ko fii weltaare mon. Te émission kadi ko weltaare fulɓe inna. Kala pullo Fuuta jeyi émission o. Jetteɓe, no waɗi Haray no woodi kadi naatɗo ka ligne haray. 78 116 82 38. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jam tum, alhamdulillah, yettude Allah. Wonno émission mon o no weli, ha? Ah, alhamdulillah, yettude Allah, ko ɗum min faalno nande, batte en naali wela. Ɗo miɗen ndaaro, ɗo miɗen weltani on moƴƴa. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Haray ko onon jeyi. Fii mon ko dow, haray mi faala o kan noon. Ah, alhamdulillah. Yetta. Sayfon, faala, mi teganam. Sayfon, ha? Ok, Sayfon. Ok. Gasi, alaa problème, merci beaucoup, merci beaucoup. Jano yimɓe ɓe no weltaade koy. Ɓe weltaade, ɓe weltaade. Ko noon ko weltaare fulɓe inna. Ah, ɓay ko Allah wallata no, Allah no wallude men ko wa. Lamasiiɗi ɓe, en continue e lamasiiɗi ɓe on ka. May, may, bisimilla. Jette mo, ay. Continue ɓay ko Allah wallata. Ɓe woɓɓe goo kadi ari, on jettana e men, jette. Assalamu aleykum. Allo? Oui, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. On jaarama dey. Eyi, on jaarama. Alhamdulillah. No welde? Alhamdulillah, nani. Ah, ok, donc, Joman Terwore Gombe. Mi nanaali. Ha? Mi nanaali. Allo? Allo, oui. En ndaartee retour mooɗon o mo moƴƴa, mais alaa on faamude moƴƴa en fait. Ah, menen, meɗen jenti o moƴƴa de, meɗen jenti o moƴƴa. Yo nande jooni? Waaw, meɗen nande jooni. Ok, ko Jaman Terwore Gombe. Ah, ok, ok, oui. Waaw, haray vraiment ko félicitugol on. Golle ɗen no laaɓa moƴƴa non. Merci beaucoup, merci. Waaw, mi félicita ɗon kadi PDG Giɗo Jama Production. Merci, haray kanko kadi o weltanaama. Waaw, ko grand jo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. Donc, miɗo hiwro ɗon kadi tous les DJ qui vit au Sénégal ici, quoi. Surtout DJ Diallo, DJ Diaw, DJ Madiou, et DJ Am, Safina FM. Ouais, haray min kadi ko mi artiste yo, donc, base to ɗo fewndo. Ok. Je sais que plusieurs gens me connaissent, mais comme c'est la première fois que la non ɗo émission. C'est pour cela, quoi. Donc, ko pour félicitugol on, donc, mi souhaite on aussi bonne continuation. Ok, merci, merci, merci. Haray alaa ben problème, inchallah, koye gooto. Haray annde onon artiste ɓen kadi ko onon jeyi émission o. Haray émission on, min ɓurtay mo yaññude, inchallah. Kala artiste men ndaara, min waɗa feere no hewtira ɗo, min yewtira e makko e projet ji makko ɗin. Parce que ko fii culture men jooɗiri ɗo. Ko fii artiste ɓen, inchallah, onon kadi habbe geɓal mon ngo, inchallah, on hewtay ka plateau ɗo, yewten. Anndi noon men, ligge mon ɗen ko honto fewndi, e ko honno woni problème ji mon, e ko honno heddani on e ligge ɗen, inchallah, ndaara no wallindiren, culture on no yaara yeeso, inchallah, haray koye gooto si Allah jaɓi. Ok, inchallah taala, haray miɗo salmina ɗon jama Laafu Cangil Boori fof noon. Haray ɓe weltanaama. E communauté guinéen woni ɓe Sénégal ka ɓen fof kadi. Vraiment, maintenant, big up à vous et bravo. Merci, merci beaucoup, merci. Ok, ok, sa jaarode kadi, si Allah wonani jam. Ok, merci. En tout cas, weltanaama fota, fota ko seeɗa e ala mum, haray kadi an kadi fiima ko dow fanɗa. Mais, Ibou, haray heɗen yejjutude Sénégalais ɓen. Parce que Sénégalais ñoom tamit, ñoom ñu ngi seetaan. Waaw, dëgg la, dëgg la. Dafay doon loo xamante ne nii tamit da si am solo, ñun ñu leen di bàyyi xel, di leen nemmeeku, di leen jaajëfal. Ñoom tamit si émission bi lañ bokk. Waaw, dëgg la. Mën ngeen woote si 78 116 82 38, parce que Sénégal, Guinée benn la, yaakaar naa ne nag ñoom tamit foog nga leen di bàyyi xel, di jéggi saa di si cabaxal tuuti olof. Dëgg la, pël la, mais tamit ñoom dañuy bàyyi xel. C'est la famille, Sénégal, Guinée, c'est la famille. Nee naa boo xoolee tey, Guinée mënul génn si biir Sénégal, Sénégal mënul génn si biir. Dafa leer. Am na ku nekk si ligne bi, ñu jël ko, ñëwaat. Allo? Allo? Salaamaaleykum. Allo? Ah, ok, ɓeɗo ɓe yahi, ɓeɗo ɓe yahi, jam jogi. Jooni ko honno watten, parce que en jetti honno inete lamasiiɓe ɓe ko Allah wallata. Yo Allah wallu men, parce que ko men faala ko weltingol ɓe, na fiiɗama meɗen waawi. Jooni, comme ko innuɗa nanen kon tun, anndi kadi ɓay haray na fulɓe ɓen tun woni e ndaarde télé on. Allo, goɗɗo kadi naati kadi. Naati. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama Moko Baaɓe. On jaaraama. On fooya toon. Jam tum, alhamdulillahi. Kori no daɗi toon, yo daɗi. Allo? Allo? Allo, oui, mais. Naam. Jooni anndi ko no watton? Ha? Yo anndi ko no watton? Ɓe uytay télé on, ɓe uytay. On ɗuytay télé on seeɗa, faamondiren, hara on jendude ka téléphone nani? On uytay téléphone on. Ah, ɓeɗo ɓe dogi, ɓe dogi. Jooni téléspectateur wonɓe e ndaaruɓe ɓen, o uytay téléphone on, heɗoron men ko téléphone, hara en waaway faamondirde moƴƴa. Sina ɗum haray écho no e mum ka. An kadi a welaama koy, ɓe ɗuytu téléphone, ɓe jentoy ko téléphone. Ɓe ɗuyti téléphone. Ay, ɗe ɓe ɗuyti téléphone, ɓe jentotoy ka portable. Kono mbay ko mi waɗi jikko yetto ba. Jooni kono watten. Jooni bisimilla. Bisimilla. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Oui, allo? Allo, way, on jaaraama. On jaaraama. Awa. Naala toon? Alhamdulillah, nani. Awa. Haray ko homɓe? Ko min Fatmata Binta. Depuis Ouakam. E woyi fima ko dow Fatmata Binta. Ɓen ko Ibrahima Sori. Awa, hewti ka modi ma kadi. Ah. Émission mon o, machallah, billahi. Alhamdulillah, merci beaucoup. Wallahi, Allah nawro e yeeso. Amin, amin. Ko homɓe, ko ɓe Sintia? Non, non, Bulga. Ah, Bulga? Eyi. Eyi, min kadi ko binde ɗon mi hoɗiri. Eyi, mi anndi, mi anndi. Awa, awa, merci. O jaaraama foti, o weltanaama. Janngo so foti e makko, o jonna on 10 000 na? A faala okkanoo lan ɗon. Yaya Binta Laali. O heɓay Binta Laali. Binta Laali. Wiimi hannde. Hannde. Ah. Hannde en laalay haa hewten ka laalaɗe dow. Aha. Mais Ibu, Ibu, Ibu. Taw yejjiti hannde lan habbi ɗo lan jooɗi ɗo lan habbi. Habbe, inchallah, on heɓay Binta Laali on, Salla jaɓi. So neeɓi seeɗa tun, Salla jaɓi. Eyi, awa, o. O, o. O, ndeysaan. Anndi. Anndi ko no watten? Naam. Ɓayi fewndo ko wonirɗen ɗo, ko wontirɗen ɗo. Anndi nawnaaji ɗin no ɗuuɗi. Eyi. Ta Allah waɗi kanko, hiɓe faala Binta Laali. Naam. Jooni, est-ce que en jonnataaɓe Binta Laali ɓoylu, ɓoylu? Ɓoylu, ɓoylu. Waaw, parce que keeji ɗin, si tawi no muusi, no muusude, si ɓe ɓoyli, inchallahu rabbi, kala ko muusata ko. Jetten ɓe ɗo taw. Goɗɗo ko naati. Hello. Hello. So ini hello, ɓe anndata, ɓe sikke ɓe trompe. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. O inne, on jaaraama. No, ɓe ko ɓe ñaami ko no ɓurti, ko ɗum waɗi. No ɓurti. En jooni en jetta e Binta Laali ɓoylu, ɓoylu, ɓoylu. Ah, may ɓoylen, ɓoylen. Ɓoylen quoi, ndaaren si keeci ɗin kadi ɓoyloto normal. Nka. Eyi, jooni ƴetten Binta Laali, jonnen o Fatoumata Binta ɗo nodduɗo jooni, weltinen mo, haray so tawi moodi makko no binde makko yo ƴettu mo, ɓe ɓoylondira haa ɓoylo. Hara ɗo waɗa doy te keeci ɗi, te keeci ɗi taƴu. 78 116 82 38. Allo? Allo? Allo, wa, assalamu aleykum. Waaleykum salam. An foyali? Tan tum. Tanga. Wa, jarama, Jajan Salimatu. Jarama, ça va? Alhamdulillah, yettude Allah. Mi sikki toon a gayni boylude ka? Mi gaynaali boylude, mi dogu golle ɗe. Ah, a boylata? Mi gollata. Ah, ok. Joni noon ɓay mi hokkima Binta Laali pour ya boylo, a inni a boylali, joni noon gasa min ndaare goɗɗi goo feere. Minen ko hay kono. Ah, alhamdulillah, yettude Allah, mi hokkate sa iPhone. No nene ma, no e jam? Mi e jam. Alhamdulillah, lam fodduno ɗo e futtire. Eh? Na. Ojji woni wala? Ah? Ojji? Fotti mo ala ojji no waɗi ɗo watti dole ka hara wattaki tuuba. Mi watta ɗum. Accu ha heɓa ojji. Si o jonnalo fotti o. O, o, en. Ah. Ko ɗum yiɗa? No bébé bun. Bun, no, joni ko ɗum. Ah? Joni na bun ko Keur Massar Nord ka? Ah, ɗum o ɓooyi o ittaade ɗum. Parce que des fois mi faalta innude no woodi jaajam moƴƴuɗo hoɗɗuɗo bun kono mi amay quoi. Ah. Ah, joni mi sikku tun on weltike. Mi weltike kay, moƴƴa ɗum. Ah, alhamdulillah, minen kadi hare min weltike. Joni ko émission mon, ko bisimilla mon ko toli, parce que min jetti, min watti e sokoje mon. Eh, minen kadi min jettike. Awa, alhamdulillah. Joni on ndaare kala ko andanda no moƴƴina émission, walla kala ko andanda si min waɗi ɗum ɗo apporté goɗɗum, inchallahu rabbi, so on haalani min tun, min waɗay ka. Si Allah jaɓi. Ɓay ko fii on welto waɗi min jooɗi ɗo. Eyi. Na fii de waawgol haala. Si ko ɗum ɗum ɗo ɓuri lan waade haala. Awa lan hiwrooɓe fof tan, mi weltike, mi weltanike ma ka. Awa, minen kadi min salmini fof, min weltike. Awa, alhamdulillah. Yo Allah dande moodi kaanuɗo. A jooni haalne men tu kombo faalɗa mi hokka ma. Ko ɗo mi faala. Hombo? Ndeysaan. Kombo faalɗa? Ko ɗo ma fu. Hombo? Hombo? Accu men suɓana ma welɗo awa, ɓay o annda. Fendo mo annda, fendo anndi ko hoɗi ɗon, machallah, fof no anndi toon buun. Fof no buun no weli yaade. Jooni o eggino buun wo, jooni ko Keur Massar o hoɗi. Accu ko woɗɗa e hoɗidde buun o. Ah. Jooni haala ko honno faalɗa, inchallah, min ndaara ko honno ɓuri labiɗa, min jonna ma, inchallah. Sayfu mo naturel ɗo. Awa, alhamdulillah. Jooni min ndaara e honno min tegirta ma. Kono noon a amay goy? Si Allah jaɓi, ko haala hay fof ɓay caméra caché ala. Awa, alhamdulillah. Jooni an, amugol ma e dépendre e si Allah jaɓi, an si ɗa jaɓi kañ, si a jaɓi tun a amay. Wata? Awa, e kitoto. Ko seeɗa ɗoy ɗoy yarete. Eyi, si Allah jaɓi. Ah, ɓay bonnata mo hoore. Awa, a weltanaama nan. Minen ɓuri on weltanaade. Awa, alhamdulillah, lan hiwro ɗon nene ma. Ɓe nanay si Allah jaɓi. Alhamdulillah, min yaano ko makko waɗani men lewol mo anndanɗa wela e fus, ala sukar. Alhamdulillah, hannde noddi e émission on, jaga ko kanko waɗi. Awa, weltanaama moƴƴa foti Salamata, ha, lan hiwro ɓeɓe Buuna, ou bien ɓeɓe Keur Massar Nord. Jaaraama. Awa, alhamdulillah, merci beaucoup, ha. Merci. Aray, aray, on weltanaama onon kadi, wa Buun, wa Pout, wa. Eyi, mi weltanike on onon kadi. Awa, onon kadi on jarnaama fof, on weltanaama. Awa, enen kadi. Ah, merci. Ok, merci beaucoup. Merci. Ok. Ay, jaka. Jooni, jooni en yahay kadi. Faɗo, faɗo, koto Ibrahima, jaka an dandaade ha Buun. Non, na Buun woni ndaare de, ko Pout. Ah, sa nani affaire deme ko angal tissuit. Parce que no woodi ɓe jaajam wonɗo États-Unis. Aha. Jaajam Fatoumata. Aha. Machallah. Jaaja men, ayne jaaja men. Na ayno jaaja ma tun. Jaaja men, kaw kadi mo faalaatno de. An kadi añani quoi. Jooni ko ayno to jaaja an tun min tun. Non, ayne jaaja men. Awa, jette, jette ɓe non kollin. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. E DJ. Naam, on jaaraama dey. Ah, on jaaraama toon. Alhamdulillah, onon kadi on jaaraama toon kadi. Ah, émission mo no weli de. E albarka, on jaaraama foti. Ah, e jooni ɗo miɗen siifa on quoi. Ah, on weltike? Ah, miɗo welti moƴƴa noon. Awa, ko noon, ko noon e émission inte ko weltaare fulɓe. Haray ko fii mon joɗɗini men ɗo. So on weltike ɗum, haray alhamdulillah. Ah. Ah. Haray yo noddo honto? Yo noddo honto? Ah? Haray yo noddo honto? Yo noddo on ɗo, meɗen Asalem ɗo. Aslem. Awa, wa Aslem fof weltanaama. Ah, mi lan faala ɗon, Zaga Boy. Zaga Boy. Eyi. Awa gasi, ɓay onon haray miɗen ko yon tawa e paykoy koy acceta haa men yaltina geɓe mawɓe ɓen taw. Surtout ɗum ɗon. Miɗen yaltina taw geɓe mawɓe ɓen. Mi nanaali tan. Wiimi. Allo? Allo? Wiimi. Miɗen yaltina taw geɓe mawɓe ɓen. Miɗen yaltinde geɓe mawɓe ɓen. Wiimi. Miɗen yaltinde taw geɓe mawɓe ɓen. Miɗen yaltude taw? Miɗen yaltinde geɓe mawɓe ɓen. Wole ɗo, woton piro, na piro. Mawɓe, on fof yaali? O fof. Mawɓe na ɗon nande. Miɗa anndi ko pulal ngal luggi e makko. Ko ɗon woniri. Jooni, allo? Allo, naam. Allo? Allo? Oui. A jooni teganeran ɗon Halima Ba o, Halima Ba. Alaa problème, inchallah. Heɓay si Allah jaɓi. Alaa problème, min hokkete Halima Ba si Allah jaɓi. Waaw, fen ɗo noon ɓeɗen ka moɓɓen taw nani. Ala noon mbeɗen hokka son kala ndaarɗo on. Inchallah, haray kadi a jaaraama, a weltanaama. A weltanaama foti. Eyi, ara noon mbeɗen heɗii ko jooni. Inchallah rabbi, on heɓay si Allah jaɓi. Si ɓe ngenndi e moɓɓen tun si Allah jaɓi. Fen ɗo ko kañaami woni duufude taw. Ok, ok, merci. Ay. Allah yo duufir. Anndi mawɗo ko ɗaati yiɗi. Na fof kala de. Jooni, koto Ibrahima, anndi ko mi faala? Naam. An faala ƴettude papier ji an ɗi mi moƴƴina. Min moƴƴina papier ji amen ɗin. Waɗen e enveloppe o dédicace to, ƴetten avion, yehen haa États-Unis, jonnen jaaja men, Fatoumata. Na kanko jeyi noon, o jonnana men, nen amen wuuri, nen wuuri, ko kanko mi hokkata o dédicace. Parce que en iwi jooni e boylugol. Tan no gasa no woodi ɓe anndanɗaa ɓe heli, no woodi ɓe anndanɗaa heɓi ko muusi ɓe. Yahen noon mowle en ka. Jooni ɗo e mowlude ƴetten goɗɗo kadi ka ley haray o naati. Allo? Allo? Hello? Allo? Allo? Assalamu aleykum. Allo? Allo, ɗon nande men? Allo? Allo, waaw, ɗon nande men, menen, meɗen nande on de. On jaaraama. Jam tum, alhamdulillah, yettude Allah, e non ton? Ah, alhamdulillah, hiɗon min jam? Yettude Allah, no marsude? Ah, seeɗa tun, no noon kadi. No ɓeynguure, belaama e jam? Ah, ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah, jooni fade mi acca ɗon Mody Ibrahima. Mody Ibrahima, bisimilla. Wa, on jaaraama de, Biroy. On jaaraama, alhamdulillah. On foya ton? Oui, ça va, alhamdulillah, et vous? Hara yo maake honno? Ah, miɗo inne Khadija. Hey, waay, Khadija. Hey, waay, fii Khadija ɓen fof ko fii mum fanɗa. Ah bon, est-ce que on tooñaali ɓe? O way, a nanaali Khadija. Khadija kay ko nen men waɗi. E, ɗum ko innde mawnde nde noon. Awa, alhamdulillah. Ah, ara yo nodda kadi honto? Ah, miɗo nodda, miɗo jooɗi Wakam. Wakam. Eyi. Awa, fii Wakam ko dow. Awa. Haray honto e Wakam kadi? Ah? Honto e Wakam jooɗi ɗon? Ko cité avion. E, cité avion. Awa, ko minen woni ko avion je ɗen dogata ɗon. Awa, min yewti, ta enen min mbiye min ara. Awa, si Allah jaɓi. Ah, ɗaɓɓo noon min place ɗum ka min jooɗo. Binde ka binde fenêtre min faala jooɗaade noon. Ok, y a pas de problème. Inchallah. Ara yo weltina hombo toon kadi? Non, mi hiwri on tun, kono mi weltanike on parce que tout le temps miɗo daara émission ji mon, émission mon o, mi weltanike on moƴƴano. Merci, merci. Ɗum wonnoto fii anndutugol Lagine, parce que neeɓa yaso men nana musique ji Lagine, ko ɗum ɗo. Ko goonga, ko goonga, ko goonga. Voilà, ko ɗum ɗo on tigi weltanike on moƴƴano émission o. Inchallah, haray kadi on kadi on weltanaama moƴƴa, moƴƴa ko seeɗa alaa e mum. Ok, y a pas de problème. Voilà, en tout cas, haray ko fii mon joɗɗini men ɗo. Ok, y a pas de problème. Parce que on anndi, pulal. Ay. Pulal no waɗi riis, no weli. No weli ke, billahi, surtout a fotti e ɗimmo mara mo waawi haalde pulal. Voilà, ɗemngal pulal ngal yen duwa yewtude ngal, anndintinnen pay koye won koye ɗo gon, hara nayi ɓe heɓu complexe fii yewtugol pulal. Parce que alaa ko ɓuri pulal welde. Ay, ɗum ɗo kay ko goonga kay. Alaa ko ɓuri pullo welde. Ay, ko goonga. Mais si tawi tun an a innay a jogii complexe yewtugol ɗemngal maa ngal. A ɗum ɗo ngara kotta ɗum. No haray anndaa ko an woni hombo, haray anndaa ko honno woni pullo. Ay, ɗum ɗo kay ko goonga. Te kala mo yiɗaa no waɗi ɗum kadi, miɗo anndi haray o yahaali Fuuta. Ay, ɗum ɗo kay ko goonga. Sa yahi Fuuta tun, a yahi haa anndi cosaan ma, wallahi a ɓurta annde an ko an woni hombo. Innete, Fuuta no weli, Fuuta ko min weli. Voilà, haray onon kadi on weltana, on jarnaama foti. Ok, merci, billahi, mi weltike moƴƴa. Ah, merci, ko minen ɓuri weltaade. Ok, merci beaucoup. Awa, jooni Sanga. Naam. Anndi nanen en ɓoyluno nanen haa keeci woɓɓe goo miɗo anndi heli. Eyyi, ko ɗum noon mi faala aynude. Parce que o haali ko mari importance. Parce que comme ko ina ɗum ko anndanɗa ko ɗuwa ɗum soulignéde. Parce que a fotta e Pullo Fuuta. Fotton e yimɓe, haalnamo pulal, na fiidema o nanta. Kono o hersa e haalugol. O jaaboma olof. Ko goɗɗum mi waɗi d'accord. Comme sa yehi an e goɗɗo on woni Pullo Fuuta, on tawde e yimɓe, hara na ɓe fulɓe, ɗon waawi haalde olof ko ɓe haalta kon. Parce que ɓe waawi sikkude on ñoway, walla quoi, walla on haalay ko boni dal. Kono si Pullo Fuuta hersi haalugol Pullo Fuuta, parce que ɓe ɗuwa anndude, ko lekki ɓooya e ndiyam wo, wonta ndiyam. Ah, dey. Jooni ɓay ɓoylaama noon haa woɓɓe anndanɗa no ɓe ɓoyliri noon ɓurti. Eyi. Lan faala okkude dédicace jaajan Aysatu. Neene Sukayna kanko kadi. Mi okka ɓe moolana, ɓe ndaara kon no ɓe moolirta ka. Awa, jooni ɗo e mowlu, ɗo e mowlu kadi. Ƴetten goɗɗo o ka ligne o naati. Awa, ƴetten e men. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Awa, onon kadi on jaaraama. Alhamdulillah, haray ko homɓe? Ko Ibrahima. Wowli kadi? Ko Ibrahima. Wowlu kadi? Ibrahima. Awa, ko tokora ma woni e woldude e ma ɗo feɗɗo. Allo? Allo? Jooni, anndi kono watten? Allo? Noga so yahi. Ko hirande nden, koko hirtoy kon. Ko hirande nden. Jooni mi okka e ɗum ɗon oɗo dédicace. Jaajan Aysatu, machallah, Neene Sukayna e Mouhammed. Mi okka ɓe dédicace on, kamɓe kadi ɓe ndaara ko honno ɓe mowlirta, si tawi no ɓe boyliri noon no ɓurti. Ok, si régie, si mowlanan pari tun ɗon, waawi mi okkude mowlanan. Jooni ɓay anndi nane miɗa anndi en okkude wa rippo on fof. Ɓe ɓoyli haa miɗa anndi keeci maɓɓe nin fewndo wa rippo fof no muusude. No laawi pos. E wa sinca. Jooni mahen ka pete yero ɓe moolana ɓe seeɗa, ɓe waɗa nebban kaare ka wonno e muusude ɗon. Ɓutta. C'est une affaire très important. Jooni a ƴetta e wonɗo ko ligne walla ko honno watte? Bisimilla, ƴettan men ɗon, ƴettu, ƴettu ɗon, ƴettu. 78 116 82 38. Allo? Oui, on jaaraama, nana toon. Jam tuma, alhamdulillah. E onon toon? Eɗen Medina. E ɓeɓe Medina, on weltanaama koye jaka ɗum accitde hakkille émission on. Alhamdulillah, miɗen hetti min émission mo on no foti haa maayi. Machallah, merci beaucoup. On moƴƴu tun, machallah. Meɗen tori du'a. Ah, on weltanaama moƴƴa. Assalam baba, ha? Ah, machallah, machallah. Onon kadi on weltanaama, machallah. E, mi hokka ɗon dédicace ɓeyngu an ɗo. E, awa, bisimilla. Ko ɗum tun goy men faala fewndo mo moolana. Jooni, bisimilla. Ça fait l'occasion, ça. Allo? O yii noon, ino mo ɗo, mi paasa mo. Oui, mi. Falo paasa ma ɓeyngu makko. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Allo, ina ala toon? Alhamdulillah, nani. Ɗum e jam? Jam tun kay, ɓeyde haray e dande, towni dande seeɗa, dow nantindiren. Non, fewndo ɓe takko musidɓe fof ɓe waɗa. Allo? Allo, oui, mi. Allo? Ɗo émission mon on, émission mon o weli, moƴƴano. Awa, albarka, on jaarama, on jaarama. O laba fu. Merci beaucoup, merci, on jaarama foti. Allo? Allo? Oui. O kay mo ɗon, Blackberry. Blackberry. Ouais. Ok. Ok, on jaarama. Ala, albarka, on jaarama foti, oy, merci. Jooni Sanga mahin jooni, ɓay nane en anndi ɓe ɓoyli, ɓe ɓoyli, ɓe ɓoyli, en ɓoyli keeci wawa kam fof. E wa Aslem mum, e wa Guédiawaye, e wa Pikine, Fado, Parcelles. Fado, fado, na minen ɓoyli de, ko kamɓe ɓoylidiri. O, way, ko waɗi ko ɓoylata, ko ɓe ɓoylidiri. Min wallu men ɓoylugol, kono na minen ɓoyli. Ko yo laamu goy, wata wende ko minen ɓoyli. Awa, ƴettu. 78 116 82 88 32. Allo? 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 Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ah, on jaaraama. Jaaraama. Jam tun, alhamdulillah, yettude Allah, yo noon toon. Ko Mamadou. Eh, Mamadou, Mamadou, on weltanaama. Bisimilla, Mamadou. Ene jam? Jam tun, alhamdulillah, alaa kay yeweede, kono noon si Allah ɓeydi, on men jettay. Allo, Mamadou. Jooni, parce que sen jokki ɓe kadi, ɓe han jooni hiɓe mari muuseendi. Woten jokku tun, e addane ɓe moolanan, moolanan, ɓe habbike. Jooni, régie okki men ɗon, moolanan, moole sen ɗon jooni. 78 116 82 38. Allo? Allo, on foyali? Jam tum, alhamdulillah, onon toon? Ko fewndi? Alhamdulillah, ko fewndi? Alhamdulillah, nana toon ko? Ah, jam tum de Allah, alaa kay yaweede koy. Awa. Ah, e onon toon? Anndi wonɗo? Ah? Anndi wonɗo? Non, mi annditaala. Ko jooni mi accita e Kuro Ibrahima Bay, ko kanko anndi jeunesse on, ko kanko e maɓɓe ɓuri wowtondirde. Awa, bisimilla, ndaara so anndi. Ko ɓee ɗo maakete e Grand Saliou depuis Cité Avion. No wayi? Naam. Jooni o suusiino. Jooni? Yeeso nandi jooni o suusi. Mi nanaali, mi nanaali moƴƴa. Yeeso mo nandi saka jooni o suusi. Ah, no, jooni o suusi, jooni o suusi. O grand jo addi mo koy. O grand jo addi mo. Sa yi mo tun adde, addite mo. Non, non, mi annditaali mo de. Atta noon son walla ela mi anndi sa. Jam tun, alhamdulillah, nani. Allo? Allo, oui, oui, vraiment, on est bon, on est bon. Awa, awa, albarka, merci, on jaarama, foti way. Aray, aray, ko ono welni ko fii mon kadi. Ah, gasi, Allah moƴƴina en. Amin, amin, way, amin. Amin, ya Rabbi. Eyi. Awa, haray onon kadi on weltanaama fota. Haray on weltanaama, on jarnaama moƴƴa. On jaaraama. Albarka, albarka. Merci. Haray meɗen yewro ɗo madame on e boobo on. Awa, madame on ɗo, mo tan mo fawri mo, mi nodda on. Awa, fii makko dow, innu mo fii makko fanɗa. Awa, on wi'ureema ko weltoɗooɗo. On jaaraama onon kadi. Awa, yo Allah nawru yeeso. Amin, amin, ya Rabbi, amin. Wallahi, no fotude de, no foti ha. Awa, albarka, on jaaraama foti, albarka ko fii mon. Awa, awa, yo Allah moƴƴinan en ɓuri ni. Amin, ya Rabbi, amin, on jaaraama foti, albarka. Yo Allah okku en waawde e jam. Amin, amin, haray men hewti toon, inchallah. So Allah jaɓi. Men ndaara koɗo on. Awa, awa. Inchallah. Jooni, koto Ibrahima. Naam. Jooni mi weltonto ɓe ɓe anndanɗaa ko bunɓe woni, wono Salimatu Zoel Diallo e neene makko, e jaaja makko Binta, e jaaja makko Teli, e koto makko wonɗo Côte d'Ivoire, haɗa min weltanike ɓe. Kono noon mi mari problème goɗɗo goo. Parce que mi diwi ɓe ɓe Wakam, mi yehi mi hiwrike jaajam wonɗo États-Unis, mi acciti jaajam Aissatou e jaajam Mariama, Awa. e jaajam Kadiatou, e miñan an Ibrahima e Alhaji Ismaila. Awa, hannde a hertoytaako. Allo? Ko ɗum koy, mi anndi ɗo e États-Unis. Allo? Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama dey. On jaaraama. Nana toon? Alhamdulillah, nani. Ah. Ko ɗon woni siwde ni? Ah, ko minen woni ɗo e siwde ni? Eyi, eyi. Awa, on weltanaama, on jarnaama. Awa, ko noon kadi. Ko honno yiɗɗon émission, koni min alaa e bonnude. Ɗi ko dow. Awa, ko onon tewni men dow. Awa, wiide. Ah, ko onon, ko onon, ko onon, ko onon tewni men dow. Awa, awa, awa. Ah, anndi ɗo, ɗo aɗa ko juuti o, ko ɗo ɗo ɓuri juutude. Awa. Ah, on weltanaama. Ɗi mo no dow, no dow. Awa, ko onon tewni men dow. Awa, on jaaraama, mi wayndike. Merci, merci, merci beaucoup. Ara, on jaaraama, foto en. Ok, jooni koto Ibrahima, baylan anndi si mi yehi kadi mi tawtay ɗon miñan an ndeya. Si mi arti ko kanko jonnata lan ñiiri ndin. No gasa ɓe ɓe États-Unis ɓe yeelan ɗo, kono ɓe wata men humpondirde ɓe jonna lan ñiiri ka. Ay, non an a diwi ɗo on fof, a cikkoy ke États-Unis. Anndi ko ɗum innete. Sa nani après demain ko angal tissuit. Voilà. Jooni fado mi jonna ɓe ɗon e ɗon. Mi hokka dédication miñan an ndeya. E Souleymane e Ndeye Awa, e mo min hoɗi ɗon. Awa. E miñan an noon Ismaila, on kadi lan hiwro mo. Jooni ɗon waawi ɓe jottude. 78 116 82 30. Allo? Allo? Allo, oui. Oui. Jarama Alpha Ibrahima. A, on jarama de. Tana wala to hiɗon e jam, ñallama jam, ɓeynguure ɗo humpitaade ɓanndude hay so seeɗa ligge ɗen. Ɗum ɗo fof o hawtidi ɗo. Wona ko ancien rapport woni, ko ancien rapport ka. Nanaaki ka wowlaaki. Ah, oui, ko waɗa ɗum ɗo, si ɓe jonni o instrumental, joni ɗo wawi yaltude son, ɓe hara ɓe adda e ɗo ɓe tega son o. Ah, gasi hino wowli, hino nani ka. Ah, ɓen ɗo dey noppi ɗin uddi. Yon ɗum. Ɗum ɗo no ɗum woni ɗo, ɗum ɗo haray no metti ɗum. Ya ɓurdi kadi. Iyo, awa. Ƴettire gooto gooto men ndaara. Iyo, min on jaaraama, tan a wala toon. Alhamdulillah. Alhamdulillah, jam. Hiɗon e jam, hiɗon muññi, hiɗon wakkili. Doy, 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 waɗe doy. Wonɓe ɗon e ɓe alaa ɗon, ɓeynguure mon nden. Waɗe doy taw feggo. Sina liggey ko jokkuɗon ko, min meeɗa noddude sifa ko wonno waɗde ɗo, mais inde men kam. On ndaar kay an e hoore ma, o tawi, machallah, machallah. O tawi fatti hoore amen ka Fulɓe. Ko goonga, ko goonga. Machallah. Miɗo weltani on. Awa, ko minen ɓuri weltaade. Minen ɓuri weltaade. On jaaraama fodde. Haray ko homɓe, ko honto wonɗen nodde kadi? Immo wiye Mamadou Diallo depuis Rebeuss. Mamadou Diallo depuis Rebeuss. Haray fii mon ko dow. Dow. Walla ka ley, mi fiyan ka ley kan. Awa, haray fii Rebeuss, waa Rebeuss fof no weltana. Haa ɗon anndi ko ɓooyɗen ƴawde dow to anndaa ka leydi ga sakkitorɗen. Pellet. Ka ley woni. Pellet ɗum. Ah, ko ɗum ko laaɓi. Eyi, ɓurɗo to, o ɓurɗo towde on. Walla mbiɗa ka hakkunde. Wiimi. Naam. Allah wii. Naam. Ɓurɗo wonde dow ko ɓurɗo mo, ko on man, ɓurɗo mo ɓattaade on. Naam. Ko wonɗo ley on. Ne. Eyi. To tagaaɗo kala ko waɗa ka. Tuma yewɗa haa, tuma yewɗa haa jiccuɗa ko e koppi ma ɗin ley. Naam. Wallinɗa juuɗe ma ɗen ley. Naam. Tugguɗa tiine ma ɗen ley. Naam. Fewndo ɗon aññe, fewndo ɗon e nder, fewndo ɗon e dow, e dow, e dow. Ndaara, onon jonnete ɗo émission diina kan de. Wonno yewde, ara yo yewde. Naam. E taññi de ga. Voilà, Allah inni o ko ɗon ɓurɗa lan ɓattaade, ka wonɗa, ka yewɗa jippiɗa haa ley. Ko non woniri. Ko non ɓurɗa lan ɓattaade. E Allah waɗi ɓatti, o haala nani jaɓi huuɓiri kadi ko yamiri en, ko o faami ko. Amin ya rabbi, amin. On weltanaama foti. Allah waɗa meere yango, Allah waɗa yangal meere. Amin waay. Kono hannde ko faala ko, faala ko, kono nana sago no julɓe ko faala ko, yo Allah rokku en ko woni nafa e barki. Amin ya rabbi, amin, amin. Allah nawre yeeso arna duñeede. Amin ya rabbi. Amin. Ala men yetti ko foti ko seeɗa ala e muɗum. Amin, yo Allah hokku en guɓe dande e ñeele. Na? Wiimi yo Allah hokku en guɓe dande e ñeele. Iyo, Allah ma hawra en ɗum. Udda kada udita arsike ka. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Noon, hono yante lan jeli sayo ko mo mara faala on ɗon. Ndeysaan, ndeysaan. Ay waay. Miɗo hokkana ɗon Seydi Ba, sonnaajo am on. Naam. E ɓaare o wiyan ɗaar ma kala yawɗo ka monto takko monto no faala kala ko faala tawi ko wawɗo o walla o tigi ɗo faala sonnaajo tammo okko lammo. Sonnaajo? Eyi. Ko ɓeydugol walla o heɓaali taw? Ko yo ɓeydu. Ko on ɓeydu? O, acci haa menen mi heɓaali taw. Kono woɓɓe goo ɓe heɓaali taw de. Acci haa mi heɓa. E si on no? Anndi maaya, maaya taw, woɓɓe goo maayaali taw. Hay acca woɓɓe goo maaya taw si maayo. E si on no on heɓaali. Maaya, maaya taw, woɓɓe goo maayaali. E, ɗum noon ko bakkaar de. E, mawlede wokkude mo, mawlede wokkude mo haala. Ndaaron no few, ndaaron fewno ka fewndiɗon ɗo. Ko on janɗuɓe ni, taw ino heɓaali, ko on ɗaɓɓaali. O wayi. E, awa, hihi. Min ɗaɓɓi, min laƴƴi gite, haa min ronki min heɓaali taw. Sinaara on yiyaali ko faalɗon ko. Ah, telen ga on dey, sinaara ko telen mon ton. Min laƴƴite kadi gite ton. Awa, newaaki. Min heɓaali telen ga on. Alfa Ibrahima. Kono e Allah mi anndaa on, anndaa lan, kono ɓa tun e hayre ka mboɗo ɗo mi yewti on, on jaɓaali ɗum noon, on jaɓaali, kono on jaɓaali. Wiimi, min aray Rebeuss ton, inchallah, ɗaɓɓanen ton gokkun. Yo Allah min tawno hara arsikeeji men no jilla. Amin, amin ya rabbi, amin. Amin, o weltanaama foti way. Awa, weltanaama. Albarka, albarka way. Hara miɗo jetti on, miɗo habbi on. Ok, alaa problème, haray kon gooto, inchallah. Si sulti ɗum haɗa ɗum annda si yonti en tawtondiro e so Allah jaɓi. Non, non, inchallah, on heɓay ko faalɗon kon so Allah jaɓi. Awa, en law ɗuɗa. On jaaraama foti, a hiiren jam, ñallen jam, weeten jam kadi. Allah hokku en ɗum, amin. Amin waay. Ok, jooni koto Ibrahima, ko honto naɓata men kadi? Jooni en yahay kadi e hono Fatou Linsa, Fatou Linsa. Parce que no woodi wonɓe e noddude kadi. Jettee men kadi. Jetteeɓe, jetteeɓe. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Allo. Allo, oui. Ɓe herta, anndi fewndo ono mo ndaari on, o yiɗay on ka. No, anndi fewndo, sege, en faamay ɓe, parce que émission on, hari ɓe wayri yiide ka mboɗo. A faami, ko ɗum waɗi hannde, il faut ɓe profito ligne on satira pour ɓe nodde. Plaisir, ko plaisir. Parce que anndi vraiment ko fii maɓɓe jooɗen ɗen ɗo. Voilà, ko fii yo ɓe welto, haray goɗɗo kadi naati ka ligne, ƴetten mo. Allo? E, min de, min, allo? No envoyé le message. O hiɓe haɓɓi Fatou Linsa on gila naane. Allo? Jooni mahi ƴetten awa Fatou Linsa on, weltinen jama on kadi. Arten kadi. Arten ko plateau. Fatou Linsa. Fatou Linsa, Bungu leeƴoɗaa ɓe, Bunga ɓe leeƴo seeɗa. Allah wota ɓe leeƴo, ndaara. Ye, 78 116 82 38, hein. Yeah. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaaraama. Awa, onon kadi on njaaraama. Alhamdulillah, yettude Allah, e onon toon? Yettude Allah, e onon toon? Allo? Allo? Allo, wa, min e onon toon, no golle ɗe, no marsude? Alhamdulillah, no yaade seeɗa. Awa, yettude Allah, alaa kay yeweede. Ko honno yi'irɗon émission? Ko honno yi'irɗon émission? Ha? Yo Allah nawru yeeso. Allahumma amin. Nawe kadi yeeso an. Dari mi lannda ɓe tan. Allo? Allo? Hara hay on maɗɗi mura ɓunga? Ooy. E, awa ɗum no loppi e. Awa, bisimilla. Awa, miɗen faala yo wattan men ɗon oɗo. Fabi Bokira. Fabi Bokira. Inchallah, on heɓay mo si Allah jaɓi. Haray mo kala ko lanndi ko, inchallah, on heɓay. Dédicace mum fof si Allah jaɓi, habbe hara on zappaali télé on. On fof on heɓay dédicace mum on si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Aw. Inchallah. Inchallah, Rabbi. Aw, on njaaraama. Awa, haray ko innde nden ko honno e ko honto wonɗo kadi noddude? Ko Ibrahima. Onen. Jaka Ibrahima. Ko honto wonɗo e noddude? Ko Wakam. Wakam, honto e Wakam? Wakam Peti. Ha? Wakam. Awa, awa, ɓe Wakam ɓe weltanaama, awa, inchallah. Aw, on njaaraama. Ala, on njaaraama, futan barka. Jooni, koto Ibrahima, émission hewti ko gasata, parce que min falno waɗde ɓuri ɗo, kono temps on woni okkaali men. Jooni, no woodi ɓe anndanɗaa ɓe torike dédicace, min jonnaali on, on yaafoto men. Parce que fen ɗo koye fuɗɗaade woni, ko koto Ibrahima inni kon, kala ko watta ko mawɓe ɓen attoto hendaade geɓal maɓɓe. Ko ɗum waɗi hannde min arde retour, min yo min joyi ɗum mawɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe ƴetta haa yona. Parce que ko ɗum ɓe innata sa heɓi waɗu haa yona ka. Haray noon, kamɓe mawɓe ɓen haray hannde yoni ka. No waawi won, no waawi fayde, no waawi ka ɓeydante ɓe kadi mawɓe ɓen, parce que mawɗo kala ko yiɗuɗaa mo haray no heddi. Parce que mawɗo ma alaa ko waawɗaa mo yoɓuɗaa haa inna ɗo, alhamdulillah. Naam, no laaɓi. Donc haray hannde en mettinɓe seeɗa tun, si Allah jaɓi, inchallah, si en artoy kadi en ɓurtay yanjude émission o. Parce que bien vrai que en jooɗen ɗo paykoy koy, kono ko mawɓe ɓen ɓurɗen jooɗanaade ɗo. Parce que haray en tori duwa maɓɓe. Donc haray nodduɓe ɓen fof lanndi dédicace. Haray hay si min immike ɗo jooni, inchallah, habbe mo kala e dédicace mum. Morceau mo lanndi on, heɓay mo, woni Sayfon, woni kala Jeli Sayon. Ɗi fof ɗi lanndaade ɗi, inchallah, on heɓay ɗi. Jooni haray vraiment mi weltani kon kala wonnooɗo e jooɗude ndaara télé on, acciti programme fof no ndaara, haray no fof no weltana. Nodduɓe kadi ɗen ƴetti mbuuɗi mum, naadi e portable mum noddi, haray ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Haray vraiment émission ko min ko, na minen jeyi, ko onon jeyi. No laaɓi. Télé on, na minen jeyi, ko onon jeyi, parce que télé on ko Jama TV innetee. Émission on no inne Weltaare Fulɓe. Haray so ndaari inɗe ɗen ɗiɗi noon, kala pullo geɓal mum no nder ton. Haray kala ko yiɗon ga kadi ko anndanɗaa ma vraiment no welata on, haray meɗen tori on yaafo. Haray ko émission way noon, ko yewtere way noon, parce que ko wowlowo faljata, wo ko yahoowo feggoto. Donc haray vraiment kala ko nanɗo ga ko anndanɗaa ma muusi on, metti on, haray na noon men faalino noon, ko fii yon welto min wonanno ga. Haray noon vraiment min waynto on haa dimanche aroowo ɗo kadi, inchallah, à partir de 19 heures haa e 20 heures. Haray kadi minen tori on yaafo kadi moƴƴa moƴƴa, parce que min anndi ko 19 heures wonnoɗo min habbaade. Donc courant coupure men ga, ko ɗum waɗi on yaawaali men heɓude. Donc haray noon dimanche aroowo, dimanche aroowo, mo kala ka wontiri, si innaama 19 heures yoni, yo ƴettu kala ko wonno waɗde, accita, hinno télé mum on, habbo émission, ɓay on anndi he, on anndi hannde meɗen jooɗi ni ka. Kono si min artoy ɗo, min puusay taaɓe ɗen, siège ɗen fof min puusay to, min amay ɗo, min inni on haa koyngal Lette Diallo, Yette Ba, Yette Sow, fof majjey ɗo, haa heddo Yette Kanté. Ah, ɗum ɗo mi jaɓata. Donc, min weltani kala wonɗo e ndaarde émission o. Juste min anndintina on tun. Si min waɗay émission, na fiidama meɗen waawi haala, walla ko min professionnel, walla min ndaari, min tawi kala ko anndanɗaa weltina e fulɓe. Parce que actuellement, o génération ɗo, waaɗo no mi waawi, buy waɗay complexe haalugol pulal. Ta haala kala ko nanɗaa ko haala. Parce que ɓe mari habitude innugol njuddu. Par exemple, ko ɗo heɓaɗaa. Woɓɓe fewndu nanata, woɓɓe ko complexe, walla woɓɓe heɓata no haalira. Jooni kala ko anndanɗaa kadi on yiya émission ɗum ɗo, si ɓe waɗi, on weltoto. Jooni haray meɗen habbi on, inchallahu rabbi, parce que émission on ko enen hawti, ta ko onon ɓuri men sah, parce que ko émission moɗon. Jooni on nodda e numéro serveur on, 78 116 82 38. Parce que émission na ɗo haɗata, ɗum koye fuɗɗade woni, comme no haaliri noon. Inchallahu Rabbi, min addo e goɗɗi goo, goɗɗi goo, haa min addo e mooji ɗi anndanɗaa ko suuɗiiɗi, min ndaara ko hombo e mon turvata. Hatta noon onon ndaarooɓe ɓen, jooni noon min mooji ɗi anndanɗaa kadi, si min ndaara ko hombo turvata. Kaa ko to Ibrahima. Naam, haray ko noon woniri, inchallah. Jooni noon yimɓe ɓen, min weltanike ɓe. Te min moom souvent min ne woto yejjude Sénégalais ɓen. Voilà, ko noon haray toujours comme no yewtirɗa noon, haray émission inchallah na ɗo tun haɗata. Inchallah kala ko Pullo Fuuta woni, woni ka allo jooni no woodi goɗɗo faalaɗo naatude ka émission, ƴetten mo. Ƴetten mo, yaaden e makko. Yaaden e makko. Allo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. No mbaɗɗon? Jantuma, alhamdulillah. Jaaraama. No ɓen wure? Mi weltaade. Belaama e jam? Émission mon o no weli. Ah, alhamdulillah, ko yettude Allah. Ko noon tun waɗi mi weli. Ayo, ko min ko Amadou Ka mi wiyete. Amadou? Ka. Amadou Ka. Eyi. Amadou Ka le millionnaire. Amadou Ka, on weltanaama. Eyi, mi weltiima no feewi. Ah, hono mbaɗɗon? Alhamdulillah. Gila naane miɗo yiɗi naatde émission he, mais mi waawataa heɓde. Ah, mbimi, hono mbaɗɗon? Mawɗum. Oɗon celli? Jam tan. Ah, no galle waɗi? Jam ɓolo. Ah, no wuro fof men Furnaaɓe fof, fof ɓe jan? To télé mon o hoɗo woni e Dakar? Ah, on mbeltanaama Fonda. Eyyo. Ah, no mbiyettoɗon? Amadou Ka. Ah, Amadou Ka. Amadou Ka, hoɗon nodda honton? Mbeɗa nodda ɗo Wokam. Kono Wokam. Mbeɗa jeeya Waalo. Ah, oɗon jeeya Waalo? Ah, Waalo fof mbeltanaama, foti? Weltiima no feewi. Ah, jaaraama, a jaaraama, yo Allah yoɓu. No. Jam tan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, on weltanaama. Barikalla. Ya. Ko weltaade, yiɗnoode anndude kadi télé o hoɗo woni, hono wiyetee? Jama TV. Télé o no mbiyee Jama TV. Ah, Jama TV. Eyi, himo ɗo e cité Assemblée ɗo en. Ah, cité Assemblée Wokam. Eyi kay, ko ɗo woni noon kay. Ah, eyi, min ko Touba Wokam mi woni. Ah, Touba Wokam. Oyo. Ah, wa Touba Wokam fof mbeltanaama. Moƴƴi kay, on njaaraama, mi weltiima. Albarka, albarka, wa ya wuur. Yo Allah rokku cellal. Amin, ya Rabbi, amin. Rokku baawal ɗemngal Pulaar no weli. Ah, wallahi, wallahi, wallahi. Fulɓe Gine, Fulɓe Senegal, Fulɓe Mali, fof ko Fulɓe. Fof ko Pullo, fof ko Pullo, wallahi. Ɓe njiiɗi yumma, njiiɗi baaba. Ah, way, wallahi. Eyi, moƴƴi kay, on njaaraama. Inchallah, on fof kay on heɗɗon Baaba Maal en e Abou Djoubaté en e ɓe fof kay, inchallah, min mbeltana on, si Allah jaɓi. Inchallah. Eyi, wallahi, ɓen ɗon fof mbeɗa faala hoɗon ɗumen tega télé, télé o no ndaare no feewi. No, on dañat ɗum, inchallah. Ko ɗemngal Pulaar inna. Eyi, moƴƴi kay, jaaraama. Pulaar fof ko gootum. Ok, merci. Inchallah, on njaaraama Fooɗo, on mbeltanaama. Ok, jooni koto Ibrahima, comme no innortoɗaa noon, jooni kala faalaaɗo yo invité e nder émission o, a nodday ko numéro serveur commercial 78 116 82 38. Si ko comédie watta, si ko rap, si ko yimugol. Parce que kala ko anndanɗaa weltinay Fulɓe, inchallahu Rabbi min addanay on. Inchallah. Jooni so nodde serveur commercial, inchallahu Rabbi en humpondiray. Min jonno, min ndaara honno ƴettiten rendez-vous onon kadi taweɗon e émission o, waɗon participation mon o, hara onon kadi on waawi weltinde kala Fulɓe ko woni appel ji ɗin noon no dogude koye tawi. Ah, no dogude haa jooni. Jooni ƴettane men ɓe. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama de. Jaaraama. Alhamdulillah, ko homɓe? Sanga walla? Ah, ko Sanga, Sanga mo jentima. Allo. Ah. Min Boubacar. Boubacar, Boubacar, Boubacar. Boubacar, miñiraawo. Miñiraawo? Lama. Miñiraawo Lama. Lama? Eh, Boubacar, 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 Boubacar no marsude. Alhamdulillah, no ɓeynguure. O ɗo crédit makko on ɗuuɗa. Non, no ɗuuɗi sah de, anndi des fois woɓɓe ɓe maray complexe noddugol, woɓɓe maray complexe noddugol. Jooni, parce que ɓeyni waynogol ko ɗuuɗi ko torogol paas. Te gila naane meɗen waynaade ka. Wayno wayto ko jaɓɓari jooɓa. Ko noon ɗo, tawi gila naane noon meɗen waynaade. Gila naane meɗen waynaade. Anndi sa yi fayda émission on lanni, e heure men on lanni, kono e yonnaali, auditeur ɓe kadi yonnaali. Ko noon no laaɓi. Parce que no ɓe wulɗinayno ko noon wulɗinayno enen kadi. Parce que en wayri en waɗaali émission, kamɓe kadi ɓe habbino ko en haa ɓe ronki. Ko ɗum waɗi fayda en wayno waynito. Kono haray kamɓe kadi vraiment ɓe weltanaama. Haray ko haalanɗan ɓe ko tun, inchallah. Wonɓe yeyde ka taabaji, ka taabe, e dennabooji ɗin, Mariage ɗin, kala ko Pullo Fuuta fottata, inchallah, habbe men hewtay e mon. Note ɓe ɗo, haalnami ko ɗum woni tabaji. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Allo. Allo. Allo, on fof yaadi? Allo, oui. No ɓe ngure, belama e jam? Alhamdulillah, no wondaɓe? Ah, ça va. Alhamdulillah, yo Allah yaw ɓeeɗa. Ouais, no welde seeɗa. No yette Allah. Inno ɓe ɗuyde télé on seeɗa. Ɗuyde télé on seeɗa. Ah bon? Eyyi, on wawi ɗuyde télé on seeɗa, nantodire moƴƴa. Ok. Eyyi. O, itike gol. Ah, awa, alhamdulillah, ko yettude Allah. Allo? Allo, ko honno makete ɗon? Oui, Ibrahima Souri. Eyyi, jaka Ibrahima, machallah de, Ibrahima Souri. Ibrahima Souri, on weltanama. Bisimilla mon, ko tooli? Min de, ɓe fof ɓe jamno Ibou waɗi ɗon. Oɗo ko o woni big manager. O woni manager de compagnie, Wakam. D'accord, merci beaucoup, merci, merci. Vraiment, nous sommes très ravis et nous sommes très contents de vous, hein. Merci, merci. Vraiment, émission o rewi lawol. En tout cas, on vous souhaite une bonne chance et une bonne continuation. Merci beaucoup, merci, merci. Donc, parce que ɗum ɗo, c'est quelque chose, annanda hoore ma ko fof doit tambitade. Effectivement, effectivement. Vraiment, appuya mo ɗum fino yara yeeso, parce que c'est la culture. C'est vrai, c'est vrai. Parce que hannde ko ɗum ɗo tout wawi fottintinde jama on. Vraiment, andindira kadi, vraiment, waɗa kadi hara yimɓe ɓen e laawol annanda hoore ma réussite. C'est vrai. Donc, haray, en tout cas, on vous remercie infiniment. Merci beaucoup, merci beaucoup. Haray, nous remercions au passage aussi vraiment le DG, Wuri Guido Jama. Et l'ensemble, haray personnel ɓen, haray ka Jama TV ton, wona Amadou Badiane, et monsieur Didier Bella Dioli, actuellement à Kidougou. Oui, oui, oui. Donc, Kanyama DG, et Teli, et Didier Yaya. En tout cas, haray golle ɗen feewi. En tout cas, inchallah, haray tout le monde est derrière vous, inchallah, pour vous accompagner. Merci. Inchallah, dans la réussite. Merci beaucoup, merci. Haray, merci beaucoup. Haray, vraiment, yo Allah nawru yeeso. Amin, ya Rabbi, amin, amin, tout le monde est content de vous. Merci beaucoup, merci, merci. Ouais. Andi, koto Ibrahima, andi ko no watten? Naam. Andi ka yette kantejo. Naam. Ka yette kantejo, ta nane, mi inni honno ennete sa, yoɓe uytu téléphone on. Ɓe yettida e amen. Min la welano, kono an noon a welama. Nane min ni yoɓe uytu téléphone on, an kay no mi wawa humpondirde. Joni noon an a addanimi pulol nga annanda, mi haala, mi anda, mi sikka kadi ndaroɓe ɓe no andi woni taaba, ko honɗum woni taaba, jon taaba ɓe. Andi wo ko mi haalno nanen kon ko wowlowo faljata, ko yahowo feggoto. Kono heega kadi gollay goy, heega. Eyyi, fenɗo la wawi nde taabaji, la wawi innude taabaji ɗin, la wawi yanñude inna taabeji, so tawi taabeji noon ɗuuɗi mi inna taabaji. No, ɗum ɗo, andi ɗum ɗo fof. No wayo, no wayo. Tum mi holla, mi walla on. Andi sifa ko haalɗon kon, no gasa taabaji, no woodi no haalirte e pulal ka. Eyyi. Joni inchallahu rabbi, joni andi kono no watten, woten haalu e hakkille amen. Parce que no woodi mawɓe wonɓe e ndarude, joni inchallahu rabbi kamɓe ɓen watta e sokoyeje maɓɓe. Kala ko annanda ko haala pulal, ko annanda wallira e men, yoɓe noddu ɓe jonna men, inchallahu rabbi. So min aroyi ga, min posé question, min landa téléspectateur ɓe ɓen, si ɓe andi, ndaren ko hombo turvata, min ndara kadi si pulal majjali. Joni noon ɓay onon, ɗo yon hono ene faytindirde micro on e mburu. Yo min wayno gila nane men waynondirde weli. Joni ndaari ko hombo jonnaton men. Joni hara men joni haray tun ɗon kadi haray weltano ɗon, copain jo amen gooto kadi mo inne Yero, fembo wonɗo Telenka marché jeudi ɗa. Eyyi, Yero moƴƴuɗo Haray kanko kadi vraiment mo weltana foti ko seeɗa ala e mum, kanko kadi haray mo ndaarde émission o. Haray kala wonɗo toon fenɗo jooɗi ɗo wonɗo e ndaarde émission o, haray no weltana. Ablaye kadi no weltana, Bari, e paykoyankoye fof no weltana. Souleymane no weltana, e Ceerno, jomo berere nden no weltana. Haray kala arowo, e ñalla, hiira, ka atelier ɗon hara no weltana. Kala yaho kadi ka atelier Yero ɗon kadi no jooɗo, no yara ataya, haray kaɓe ɓe hiwra, ɓe weltana foti ko seeɗa ala e mum. Ok. Haray meɗen jonno rendez-vous inchallah dimanche arto ɗo kadi. À partir de 19 heures. À partir de 19 heures. Min ngara kadi min holla on goɗɗum ngo kadi ko seedi ko min holli on hannde ɗo kon. Parce que muraɗ ɗin ko min jogii kon fii mon no ɗuuɗi. Inchallahu rabbi haray so Allah jam min jonni on rendez-vous e dimanche. Joni en okkay ɓe ɗon kadi bari cangen ta hibban ndiyam wulɗan. Haray kala wonɗo e binde mirango yo potto te ndiyam wulɗan ɗan. Wota hibban ndiyam wuldan.